e bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe min camni on goto kala inde muɗum e yettode mum to gonɗon ene gonirɗen yataw ko jaam Allah kisal muɗum wone men eɗen gandi kala hitande ziyara men ɗon nde Médina Elhadj alhamdulillah rabbil alamina ene waɗa hikka kadi ziyara o kadi ko ɗeɗo balɗe waɗata so Allahu lamɗo jaaɓi wadde noon e nder hen ene foti ene moƴƴi mbawen waddude e ceerno Siraji mo ceerno Bachir Thiam mbawi waddude makko yewtere nde ganduɗa ko fate gurdam Seydi Elhadj Ali Thiam hol kañum jinnaɓe muɗum holto rewi ha Sinthiou Médina Elhadj ha sesraji ɗin so tawi moɗon gollodiral mabɓe wona nafoore rendogo wona nafoore julɓe kono kadi en mbaɗi kadi ko mbiyata ko actualité manam jiyara o yonti jewte ko fate ko on jeeɗalɗo kadi haalama eɗen gandi goto e taniraɓe makko ceerno Siraji mo ceerno Bachir Thiam goto gandaɗo mo ceernata kala e saaha guila e nokkuji ha e Patian ha toon to Guinée Bissau Guinée Conakry gam jokkoyde toon enɗam noon ene jogo weltare mawde yaade makko e chaîne YouTube mo Nangue TV gam kadi rewidade ɗen golle eɗen gondi mo ganduɗa hono jinnaɓe men kaw men kaw Hammadou Sarr mo ganduɗa ko joom makko ñaamo kala ceerno nelimo e nokkuji ɗi kamɓe keewi yadude gam felloyde diine o no heewi wiyede ni kono kadi e l'islam o ceerno Siraji bisimilla kadi hoccu cammine bandiraɓe haɓen arde e namde men ɗe. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu en calmini bandiraɓe Nangue TV e dendagal laaroyɗo ɗum ɗo vidéo o e réseau ji sociaux he kala laaroyɗo en calmini ɗum nde wonno alhamdulillahi rabbil alamin aduna o fof eɗen gandi eno laara noon en calmini dendagal bandiraɓe en bismima ɗumen eko tindi ɗon en muɗum ɗo ko hono oɗo ziyara mo ganduɗa ko Seydil Hadji Ali waɗante ɗum no bisimilla moɗon. non tigui ceerno Siraji jarama no fewi ziyara ko Seydi Elhadj Ali Thiam waɗante ɗum tarih seeɗa Seydi Elhadj Ali Thiam guila e jinnaɓe muɗum to yi aduna e nder Guinée Bissau won hitande ndewmi tegel rewi noon haɗo Médina Elhadj ɗo bisimilla Thiam. wa aleykum salam Seydil Hadji Ali Thiam si en mbiɗo Amo Sambalo so en mbima en kalmo ɗo ma ɗum namdo temps muɗum juɗɗo nde wonno ko o defte kanko ko o defte kono noon en jubbat tan kadi ɓureten jubbude e makko koko darde makko e l'islam nde wonno alhamdulillahi rabbil alamin kanko Seydil Hadji Ali Thiam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wino ma Allah nel e kala qarnu kala temedande ma Allah nel hen ma Allah nel e temedande he mo ganduɗa en hisɗitina temedande nde eyyi joni kanko noon aɗa faama ko e nder ɓen neleteɓe e hoore temedande he o jeeya saabu o jibina ko e 1301 hoore qarnu ɗo ko ɗon o jibina ɗum ɗon ene tindi wonde ko kisɗitinowo te noon wirnaki e hay goto wonde o hisɗitini nde wonno en jii dental ngal alhamdulillahi rabbil alamina golle muɗum foof hande kala ko jiiɗa ko ɓuuri hewde e dental golle dental he ko ɗo makko ɗum fuɗɗi kanko fuɗɗi ɗum gila to paƴama to Daka o waɗete to nde o arti jangde o jooɗi ɗon o fuɗɗi dental ngal alhamdulillahi rabbil alamin gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa dental ngal en hertoriɗe no joguiɗo tonguɗen ɗini gueɗe 17 ɗen gueɗe 17 fof ko dental Madina Gounass tan hertori ɗum taw kadi ɗe celli to deftere Allah e sunna nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kanje fof ko kanko fuɗɗiɗe ɗo paƴama ɗo ete dente goɗɗe ɗe gandiraka ɗum ko enen gandira ɗum ɗum ɗon firti kanko ko ɓeyduɗo diine o ko kisɗitinɗo diine o addi hen gueɗe taw ko celluɗe o watti hen gueɗe ɗe hutora e diine he ha ɗo kala to dental ngal mbawɗa yaade hande gueɗe 17 ɗe eɗe kutore ɗum noon dekete ko neɗɗo mo ganduɗa alhamdulillahi rabbil alamin kisɗitinɗo diine ɗum waɗi ceerno no haalamo to hijratu soada eno wiyamo yo izzuddine teddugal diine noon o wiyatamo toon o wiyata Seydil Hadji Ali o wiyata tan ko izzuddine
ɗum waɗi ni joni inde nde e watti innirede ni eɗen jogui ɗo sukaɓe wiyeteɓe Izzuddin kala mo nanɗa no wiye ɗo Izzuddin ko Seydil Hadji Ali innira inde nde ko ceerno mawɗo innirimo ɗon wonde ko teddungal diine o teddiri saabu Seydil Hadji Ali sa ƴeewi Seydil Hadji Ali ko joom dokke mawɗo nde wonno won e gueɗe wona haqqillantagal waɗata ɗum ina heewi adduna o hannde koɓe ciforto nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam walla waliyaɓe Allah ɓe mbiya ɗum ko intellectuel walla ko ɗum ɗo kono taw wona ɗum wonɗon ko nubuwatu walla wilayatu kamɓe ɓe jaɓani annabagal ɓe jaɓani waliyagal ɓe mbiya noon ko ƴoyre ɗum waɗi kamɓe ɓe siforo ƴoyre no heewi kono noon ko siforte ko wona ƴoyre ko waliyagal Allah e dow tan yeru goto Seydil Hadji Ali o jibina ko nunkudu man sonna to Guinée Bissau to ko wuro ngo ganduɗa ɗo jibinaɗo wona nokku mo ganduɗa eno andira civilisation ɗum woni pinal ɗum nokku ko galle on ɗiɗon taton tan wonno ɗon ɗo o jibina ha o dañi duuɓi 5 o itta ɗo o nawa to wiyete Payana o jammoyi toon e juuɗe ceerno Mamadou ɗon kadi o woni ɗon ɗumne kadi ɗon wona gandal no heewi wona ɗum ɗo no heewi e nokku he hayso ceernajo o ko gando kono kam gandal andiraka nokku o kala jimoɗo to hijratu soda ma yi ceerno no sifirto no janggiri ɗon ay ko ɗo o timminiri duuɓi 18 makko o immi ɗo o yeehi janngode Ndiaye Kounda o fuɗɗi yiidude e yimɓe woɓɓe sonno tawino emo itta ƴoyre ene wawno taw ko Ndiaye Kounda o itta tan nde wonno duɗal Ndiaye Kounda ngal wano kono duɗal ceerno Hamme ngal ni ko yimɓe fof aduna fof hawrata hen nde wonno yimɓe hewɓe so kawri e nokku ɗum ene okka yimɓe jammoɓe ɗon ɓe civilisation goɗɗo guitta ɗon ƴoyre nawata to maɗa saabu ma hawɗo e malinaɓe kawra ɗo e fuutankoɓe kawra ɗo e fuuta kala leñol kawra hen moni fof wooda ko keɓɗa e muɗum e ɗum noon nde o yeehi ɗon nde ko ɗon o fonno hedde ɗum kono nde o yeehi ɗon nde duuɓi 9 ɗi wondi e ceerno makko ɗi ceerno Ali ibn Ismaïl duuɓi 9 ɗi fof o wonani e galle he o woni ko ladde kanko ñande o yetti wonno ko joom himɓe o wi Seydi Ali ibn Ismaïl yo rokkumo laawol tijaniya o yetti toon ko ñande altine talata ñande alarba o ari ko janngude kono adi namdade o fof ko yo rokkumo laawol Cheikhna Ahmad Tidiane jottiɗo noon altine talata alarba ceerno o noon Allah holli ɗum e makko ko Allah rokki oɗo ko hunde mawde wonno nde on rokkimo laawol tijaniya gasi o wi garmi ko jangude e wadde e ligganade Allah minen min jimmi ko Fuladu meɗen gandi liggey no jiirimo oɗon liggoro gaani minen meɗen jogui no men liggorto jinmi ko gese maɗe ƴewana kam gesa min tan mi wona e gesa he mi ligganoma hen taw ko min jeeyi gesa ba liggantoma hen ko kemmi hen fof ko an jeeyi kisa ko ni ceerno o waɗi ay ittimo ɗon nawimo to gesa to woni ko toon duuɓi 9 o artata wuuro ko ceeɗu tan seeɗa kono no rewno ɓuuri wonde omo liggo o liggi toon liggiyaji ɗi ganduɗa ha joni sa yeehi Ndiaye Kounda eɓe kaltanma ɗum kadi ni windama e tarih saabu wonnodemo toon nde emo so dillodirno yimɓe no wawi wooda wiye to banggal haqqillantagal kono ko woni kono ko ladde tan o woni duuɓi 9 ha ceernajo o rutti ha ɓe duwodiri ko kaltaten daiman ko ceernajo o duwanimo ɗaccitimo o hedditi ɗon lebbi 6 e galle he pour yidde fewnidde kala ko wonno e galle he o duwanaka tan o yeehi ala o duwana o darti o jooɗi ɗon o wi ha galle o arta lawol haade ceernajo mawɗo poɗɗuni mbeelu mawgu fonguli so immima e nokku labudde ƴewane mbeelu gongu ene hippa ɗon o tawi ko ma o fewnita alhaali galle o fewnita galle o lebbi 6 emo Ndiaye Kounda caggal ceerno makko o felliti noon immade ɗon no kalirɗen ni no tarih o haalirta ni o rutiti o ari o hawri yummakko taw ɓe mbayrodiri ɓe hawri on Salamadine Alaji ɗo edde Bantankuntu en taw on kadi no ɗaɓɓoyamo lebbi 9 nananimo anda to o woni eno ɗaɓɓamo kisa ɓe kawri ɗon yummakko yimo taw yummakko noon yehino ha Ndiaye Kounda
taw immima Ndiaye Kounda emo arta ɗum luutodiri e laawol yummiraɗo arti noon ha Bantan Kuntu dari ɗon woni ɗon kisa o tawi on ɗon ay ɓe gimmi ɗon noon ɓe paati Guinée Bissau ko ɓuri raɓɓinde en ɗaɓɓiɗini tan en jubbat tan nde o yetti Guinée Bissau ɓe jeehi to Paƴama taw kawiraɓe ɓe gimmima Payana jeehi Paƴana gure ɗe nandi yimɓe ɓe ɗa ko Paƴama to o ko Payana ɓe gimmima Payana ɓe jeehi Paƴama ɗum woni Paƴama mo nanta o yetti ɗon alhamdulillahi rabbil alamina o won ɗo duuɓi tati emo huɓɓi duɗal makko emo jangguina duuɓi tati emo huɓɓi duɗal makko emo jangguina e nder duuɓi tati he ko hen nelal immi to hadara Allah mo arirno e ceerno Ahmadou Baro yo ar Kolda hokka ceerno ko tottata ceerno ko ni nelal immori to hadara Allah ari e makko yamirimo yo jooɗo ɗon yo gollu diine o taw emo jogino anniye kanko ko duttitoɗo Fuuta o janggoya ɗum waɗi hay defte makko o artirani deftere makko wuro woto men ko Gambie toon wiye Karawana ko ɗon o ɗacci defte o wino ko so yettima o yiyi makko o arta o ƴefta o janggoya ɗa o waɗanno ko xidma tan gollande ceerno mum ayi hissa noon nelal immi to hadara Allah ari e makko wimo ceerno no haal ɗum to Hijratu Sada wonde ngol laawol Cheikhana Ahmad Tidiane oɗo Jawharatul Kamal mo jiiɗa emo sohluma kissa ko arti ha Paƴama ko mbiɗen ni nelal ngal ari e makko immi to hadara Allah wonde yo gollu l'islam o wara o ruttito Fuuta kissa fadi ha woni laabi tati jamma fof amo wooda koyɗuɗo e hooreɓe ara e makko haalnamo ɗum o felliti ni woni o felliti gollude l'islam o felliti rokkirde tijaniya o fuɗɗi ɗannule hankkadi o naati e gaaɓu he o yehi ha hirnaga to ɓe mbiyata Wakkaba en to o naatoyi toon Kusara o naati e ɗum ɗo ɗannungal ngal noon toon ceerno no sifo ɗannungal ngal ko toon o fuɗɗi rokkirde tijaniya e o fuɗɗoriɓe ko yimɓe tato waɗano wiye Mouhammad waɗano wiye Oumar waɗano wiye e kamɓe tato waɗano wiye mo waɗa Mouhammad waɗano wiye Oumar waɗano wiye Salih ɓeɗo tati ñande garata e makko no jagga lawol Cheikhna Ahmad Tidiane ko koyɗol almudo makko goto hoyɗitina wiya yimɓe tato ɓeɗo no gara e maɗa hokkuɓe lawol Cheikhna Ahmad Tidiane e ɗannungal he ko ɗo o fuɗɗi rokkude lawol Cheikhna Ahmad Tidiane kono noon taw woodi ɓe o rokkino ni kissa noon ɗannungal ngal waɗina jaaha no feewi o arti noon ko fellitano wadde Paƴama ko o felliri ɗum holɗum o waɗi galle taw o resino kam woodi sohnajo goɗɗo mo resiɗo ɗiɗo o resi ɗon ɗo Paƴama kissa ni o fuɗɗi ɗon dental ngal heeɓi almuɓe noon yimɓe ngari ha heewi o haalni ɓe noon mbin wona arde tan no waajo yimɓe ala komi gollat l'islam no jogui no golliranmi mi warta neɗɗo mi taƴata jungo ala kono mbiɗa jogui qanunaji luwaji l'islam ɗi mbanmi taw ene yaade e deftere Allah kono ene wawi neede neɗɗo haade ɓe nehrenɓe ko ɓiɓɓe meɗen neɗɗo o neho taw kadi ene yaade l'islam ɗum waɗi o waɗi caali makko ki ɗon ɗo Paƴama ɗo ɗum woni ki caali arkiya o ha ɗo caali ceerno o waɗi galleji sunna ko ɗon ɗo fuɗɗi ɗum o rutti no rewɓe meɗen ɓe murnorto ni murnugal ngal ɗon ɗo fuɗɗi ɗum eɗen gandi hay puɗɗoraɗo ɓen fof fuɗɗoraɓe toon ɓe ngari ha ɗo kadi ɗo e Madina eɗen gandi ɗo galleji maɓɓe ɗum fof ko ɗon fuɗɗi e gueɗe ɗum ene jeeya e gueɗe ɗe o fuɗɗi ɗe allahumma anta salam o ko ɗon fuɗɗi fof ko ɗon fuɗɗi alhamdulillahi rabbil alamin ko ni woni o immoyi toon no gandirɗa ni tan laamuji ɗi cikkima to woni haaju makko ko laamu ɗum ɓe cikkanno woodi yaaɓe ndendina ɓe laamuji cosaan ɗi gonɗi ɗon ɗi wi oɗo wona gollugol diina woni haaju muɗum ala woni haaju makko ko laamu sabu a yi an lamɗo o hande sa noddi so noddi kanko ɓurata nootede ɗum noon naati e maɓɓe ɓe gomɗin ɗum bonnoɓe tan naati sabu ɓen ni ko kayira e makko ɓen lamɓe wonɓe ɗon ɓe nanta ɗo ɓe ko waddi e maɓɓe waddi ko kayira e makko yimma ko toon jeeya ɓen ko kayira e makko kono noon seyɗani naati tan hankkadi ɓe pelliti noon waddude e makko ɓe mbaddi e makko ɗum no juuti jarani kono haale kadi ni woni ha o immoyi toon o yaha Bafata
o felliti o tawi so haalnani laamu Guinée Bissau mum anda ko woni e dow muɗum ene wawi ɗum addanamo probléme ɓe cikka mataw ko ɓeeɗa mbimo ko gonga felliti noon o kalmo yimɓe ɗum jogui toon wuuro no wiye Boulama nden ko toon woni laamorgo ngo wona Bissau gouverneur o ko toon jooɗino o yi toon o haalni gouverneur o no waddani foof gouverneur o wi bisimilla faɗam ɗo bafata ɗo mami armi ñaawa hakkude moɗon ayi ɗum fof ko e haqqillantagal ngal Allah rokkimo o ari ha bafata ɗum o fadi ɗo ñawore nde ñawoje mbaɗa no juuti kono noon o faami tan ɗum ɗo hankanti ɗum wawa gasde ɗo oɗo saaha e Guinée Bissau eyi saabu o yiiɗa dillinde o yiiɗa addude histoire o yiiɗa irtude haareji e nder leydi e te noon o notama ha ganduɗa ɓen hakke koɓe gomɗino ko hay sonno ko jihaadi o noddiɓe ɓe notono jihaadi o ɗum noon o tawi ɗum wona ɗum woni haaju makko kanko woni haaju makko ko wajade yimɓe e famnude yimɓe ko woni diine l'islam i ni tan woni o gouverneur o hokkimo conseil o noon kanko naati e makko o wimo haade yimɓe ɓe jiiɗa ko mbaɗata ɗo ko mi yiyanima ya yalto ala ɓe ngala droit min ngala droit yaltindema e leydi sabu a toñani sono a toña ɗo min mbiyatno ya yaltinde leydi kono min ngala droit yaltinde leydi te kadi jibineɗa ko e leydi he min mbawa yaltinde man kono noon min soko min wonnoma yimɓe gañiri kam ni mi immoto ɗon mi ƴeewoto jaami woni yimboni koye bisimilla mi felliti yaltude leydi taw mi sincuno wurana noon no wiye Misra yimɓe jeeyi toon ko wino ceerno Ibrahima Diallo e dental ngal fof ceerno Dramé en ko nandi hen ɓe fof yo ngar ɗon jooɗo ɗon padamo ɗon ha ñawoje ɗe gasa o neli mabɓe noon o wi mi reftata to wuuro ɗo ni yiya haalno ɓe mbiyaɓe janggo min komi taccowo frontiére o mi yaha ay ɗo hewɓe paamani ene cikka seydil heji ali ko diiwaɗo Guinée Bissau kono o riwaka toon o dogani toon nde o arta emo ardi e kayidi makko gouverneur o wi on waɗanam kayit kala to jahoyanmi hollaɓe kayit o ɓe ganda min wona haareji jitti e wona mi diiwaɗo toon mi wona doɓɗo toon min woni gouverneur o waɗanimo attestation kayit wonde o ñawama e mboni e goonga o riwaka leydi he on kayit o addi ha Kolda ɗon no juuti o ari ha Kolda noon o yiidi ɗon e gouverneur Kolda o gouverneur Ziguinchor o tan no ari Kolda o haalni ɗum laawol makko on wimbo taw on noon woodi arnoɓe fuɗɗi ñumanade ɗum wonde oɗo nde mo jiiɗa ɗo e mo ɗaɓɓa ɗo sinci kono wata jaɓanno sabu ko kaɓaɗo to haareji tan ko wirtoɗo haareji tan taw ɗum gouverneur o fuɗɗima nande gouverneur o wimo oto gimmiɗa o wi o gimmi ko Guinée Bissau o wi hokkomo ittuma toon o wi ko mi yindi yaltude tan mbeɗa wadda toon noon kono mi riwaka toon mi dogani toon ala komi tawi yaltugolam ngol ɓuuri wonde basala ha e am e mabɓe kamɓe kadi ɗum mi yaltiri kam toon ni woni o yalti toon ni woni jaltude toon garmi joni noon mbeɗa ñaguima mbeɗa yiiɗi sincude ɗo wuuro ɗo golluɓe l'islam wuuro ngo noon jinmi ko gollude hen l'islam on wimo sa sinci wuuro ngo holno jogortoɗa wuuro ngo gouverneur o wimo noon o wi min woni haajam ko gollude ko remde e jangguinde e aynude ɗe gueɗe tati woni haajam heddi noon kala ɓe koddumi ko sukaɓam mi gollida e mabɓe l'islam mbeɗa jogui ñawojam mi warata neɗɗo mi taƴata junggo mi riwata no jogui no mbaɗanmi so neɗɗo waɗi ko eno wari ko eno foti wardede mi yaltina ɗum ɗo gonmi ɗo wona kam maayi e guitam ni mbarɗan miɗen kono wona mbeɗa jagga neɗɗo mbeɗa hirsa walla mbeɗa fella ala ni wona on jihaade mbaɗen iko gouverneur o wonno tan hankanti Allah so felliti wallude neɗɗo hankanti ballal Allah ari gouverneur o wimo ayi ko jiɗɗa ɗo ko minen ko ni min jiiɗi minen min jiiɗi yimɓe saliɓe ɓe ndenta ɓe jogo neɗɗo leader walla ƴawi neɗɗo tan ɗowoɓe taw eno nehaɓe no mbiruɗa eno nehaɓe e liggey nehaɓe e jangde nehaɓe e diine mabɓe ɓe gona ɓe ndeeja taw haareji fitinaji ngal ko an kay an ko an min ƴeewata ɗum noon naatɗe ladde he ƴeewa kala ɗo jiɗɗa min dokkuma ni woni o yeehi ha ɗo Madina Alhaji hande ɗo taw o jofananoma nokku o sinci wuuro ngo alhamdulillahi rabbil alamin wuuro ngo ko wuuro mawngo wonno
sabu madina alaji nde ceerno mawɗo yaltata madina alaji nde ceerno mawɗo yaltata madina alaji ujunnaje 4 hatande hande sa yi ɗon a gonɗinta ujunnaje 4 hatande ceerno ɗacci madina alaji Allahu akbar ɗum fof ko woɗɗotuno seeɗa jeeyaɗi taw jiida almuɓe ɓe o fecciɓe taw o wino ceerno ibrahima diallo yo rutto to gaɓuro addoyaɓe kamɓe wonɓe toon ɓe kala jiɗɗo arde yo ar kala mo ngannduɗa eno yiɗi heddade toon kadi heddo e diine muɗum famata ban yo heddo e diine muɗum kañum koye mo yo heddo tan e aadi moɓe jaggudirnoɗi juula wirda tijaniya muɗum woppa aadaji e bidaji heddo e l'islam kanko ɗum tan o wi gonɗo toon o e gonɗo ga o garɗo o fof poti yomi heddo aadi han ɓe ngadi noon ɓe ngadi tan gargol gaaɓo fof fusi ɓe ngadi ɓe tawima ɗon o fuɗɗi sinjude gure e dow raɓɓiɗinade tan kadi ko eɗen jubba tan o waɗi gese 9 taari madina alhaji gesa fof o watti ɗum wuro wonno almuɓe ɓe keewi nden o saha eɓe puɗi laamu colonial tuusa ceernajo surtout ceernajo suufiyanke ɓe cikkata ɓe ko ena ɗaɓɓa laamuji ena ɗaɓɓa jihadi eno haɓa e laamuji o faami ɗum ay ɗum ɗo fof ko kaalen en nata wona ƴeewde ko wilaya tan gure ɗe o sari hen almuɓe ɓe woni ferɓe fof o nawa ɗum e gure hen o mbaɗeren ɗon ceerno waɗat ɗon ngara jamtoɗa ferdu no toon no ɗo jamtorte ferdu ni toon ko noon jamtorteno ferdu sa jamtima ferdu ha gasi koye ma ya to ya misra walla ya guireyoro walla ya aynemade walla ya darussalam eɗen toon gure ɗen hon gelle gure 9 gure ɗe o waɗi hen almuɓe makko o waɗi hen gese makko woni almuɓe ko hen musi hen woni eno golla ha ceerno ari tawima noon ɗum kam ko hunde andade ko dow raɓɓiɗinade tan ceerno wonno alhamdulillahi rabbil alamin ko Allah rokki ɗum kañum jeeyno kañum moftanano ko on ari ko itti ha laaɓi emi jogui ɓiɓɓe makko hellifaɓe emi jogui almuɓe makko yettiɓe Allah o itti o totti ceerno sabu duma fiha ene jeeya hen ko ceerno ibrahima diallo oɗo ceerno bocar guireyero nan ɗo ceerno harouna rachid nan ɗo e ɓiɓɓe alpha ahmadina ɓe fof taw mawni kellifama goni anduɓe kadi jottima e Allah no mbawi jogade dente kono wonno ko ceerno Allah teddiniri ɗum ɗo ceerno ari tan itti o totti ceerno o waɗi wasiyaji ɗi ceerno haalata e dañata fof isngu makko fof e wuuro ngo fof kala jiɗɗo yo ar rewa e makko kala mo rewani e makko kanko o anda yo andu ko oɗo ceerno Mamadou Deji ni o wattir ɗum e juuɗe ceerno o waɗi wasiya makko ɗon yimɓe kanko wasiya makko no winda ene juuɗe wasiya Seydil Hadji Ali ni kisa ha ceerno woni ɗon caggal makko woni ɗon balɗe 40 kono ceerno no yirini taw no ceerno yirini ɗum wayni tawi ɓuuri wonde masala ha ceerno men ko yo yaltu ɗon sabu aduna o no notorima ceerno men oɗo no haalta ɗon aɗa andi oɗo mo wuuro Madina Gounass hande somo woni no Madina Alhaji mo heƴatano ɗon kanko e gese makko ngo heƴatano ɗon wonano ko ha reeli hakkude taw Allah suɓanima en tan oɗo nokku ɗo ɗo Madina ɗo Allah wurti ceerno taw o haalnino ceerno kadi ɗum kadi no jogui qissaji muɗum o haalnino e ceerno haalni ɗum e nder koyɗol fof o haalni ceerno o wi o min desmi felliri ferde ceerno Mamadou o joofi o wi ɗo ko ɗo jahatmi ceerno wi noon nde o jooɗi toon Madina Alhaji o joofi o wi sonno ko kural o felluno ay ɗo jooɗimi ɗo e calame ɗo kural ngal yanatno hakke ko ɗum laaɓanima wonde ko ɗo o joofani noon kamɓe mi ara ɗum fof o eɓɓanino ceerno noon immi toon wadde fergo ngo ha hankkadi yettoyi ga so tawi mi jiɗɗa alhamdulillah machallah ceen siraji jarama no fewi ko heewi nanama kadi famama andama tigui rigui e namdal tan kanko ceen Seydil Hadji Thiam ene haale wonde ko fate daka soɓɓulde ɗen gueɗe kono kadi e ɗon ɗo meɗen Elhadji Daka ɗo ziyara watte ɗo hol gueɗe mantiɗi ɓurɗi ɗon wonde beele wonɗo hakkude makko ceerno ɗoɓe pottuno wonde ɓe jaɓɓino ceerno gueɗe mbaɗe noon ɗon meɗen Elhadji no woodi nde wonno kanko sira makko ko sira nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kala ko nelaɗo wadda ko ɓuuri hewde ko nelaɗo wadda mbiren noon o waddama ɗum machallah ay yaha yalta Madina Alhaji banggue nano bummi nan ɗon ay bummiki Allah no heddani iki haaju machallah ko ɓuuri hawnade hen bummikiki maayi wokki wurti ɗon Allahu akbar ɗum mbaynoki ha gelli ɗi wokki wurti ɗon akil ɗon machallah koye nokkuji juure goɗi ay nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam nde ferata
ara Madina saniyatul wida'i to jaɓɓoyanoɗo kiiɗo gummi ko ɗo wonno saniyatul wida'a makko ko ɗo o jaɓɓeteno nde o artanno hajju e nde artanno ɗanndude makko fof ko ɗo o jaɓɓeteno kankone ko ɗo o jaɓɓono sharifaɓe sernaɓe nde wonno sharifaɓe heewɓe alawiyankoɓe ngari e makko sharifaɓe alawiyankoɓe mawɓe eno jeeya hen tanum seydi Mouhamadou Hafal mo nanten o gooto tani ko Mouhamadou Saïd on arino ɗon on ko seydi Mouhamadou Hafal tan jibini bamum jibini babum hamirta tan on ko ɗon ari eɗen ɗeɗo balɗe audio goto no yiilo ɗo ceerno no haala hen no seydi Lejji Ali lomtori seydi Mouhamadou Hafal no lomtori Alpha Hashimi emo haala kanko ceerno ɗum ɗo fof Allah rendinanimo ɗum watti e juuɗe makko ɓeɗo shérifaɓe eɓe keewi alawiyankoɓe heetuji maɓɓe no goodi ha joni ɗiɓe mbindanno seydi Lejji Ali e noɓe gardanno hay khalifa Fass o no windodirno makko heetuji muɗum no goodi ɗum fof nanɗo nde wonno ɓooyi ko ɗum waɗi ɗum majji kono ene woodi ha joni majjani haaji no windi hayraji mum no woodi lettuji ɗi jaati ɗiɓe mbindunoɗi ene woodi lettuji mum no woodi ha ɓen sono garanno ko ɗo ɗo jaɓɓotono ɗumen ɗo ko nokku mo ganduɗa poɗɗo juurede ceerno kadi nde ari laawol gada ɗon woni ɗon hitande ruttiti Fuuta ene fera ɗon o jaɓɓi ceerno perɗo jaɓɓeteɗo ɗoɗo ceerno ɗo fuɗɗa ɗoɗo jaɓɓi ɗum o wi wuro ngo fof yo fitta wuro ngo fof fitta o wi enen fof kawre jaɓɓoɗen ceerno ceernajo garo taw ceerno yetti Kolda nde windimo lettere wonde ko mbinoma mbeɗa anniyi ko mi ari ɗum mi ari lettere o nan woni emo londini kanko emo yiya no feewi mi ari min e silamɓe ɗum ɗo min ngari ferande Allah ɗo maɗa ɗo min mbiru ɗum nde o ari ceerno ari kañum enen Mariam ɗo ɗo jaɓɓiɓe ɗon ɗo gummi ɗo ki gummi koki ko e maale ɓurɓe lattude e nder Madina Alhaji taw jiida tabay nan toon lekki tabay ɗo yahanno so seydi nden hitande nde o arno toon adande nde o ruumi toon nde so tawi seydi Lejji Ali haali haalullaji wonno kanko o jannguɗo bindi no feewi seydi Lejji Ali ko haalata ko no hawni so ari o wi ko ɗon o jooɗono o ɗaali yo haqqille makko o ko oɗo ceernajo haali ko no woyi yallude e deftere Allah e sunna nelaɗo Allah o wi ko ɗon o ɗaali yotonoɗan gueɗe ɗum ko ɗo tabayi ɗo ko ɗon ni jolanimo ferde jolande ceerno ferde ara Madina Alaji ko ɗo tabayi ɗo taw seydi Lejji Ali no haalno e nder jonde he kadi haalaka joofino ko ceerno o wi kam seydi Lejji Ali kala ko neɗɗo ko hanma ferande Allah ko ɗum woni Allah maɗa so tawi ko jawdi ma hanma ferande Allah ko jawdi ndi woni Allah maɗa so tawi ko gandal kangal woni Allah maɗa so tawi ko haalis o woni Allah maɗa so tawi ko ɓingu moƴƴagu maɗa hanma ferde ko ɓingu moƴƴagu ma ngo woni Allah maɗa Allah ala ko waddate kala ko haɗani neɗɗo ferde Allah andu ɗum woni Allah maɗa ngol ɗo konngol noon ceerno wi nde nanigol natti wonde neɗɗo sabu omo andi oɗo jeeyaɗo Allah ko haali wonno ko joom gonga kanko hoore makko omo andi oɗo jeeyaɗo Allah ko haali ko ko gonga e te kanko o meeɗa miijade ferde o ko kanko o meeɗa miijade ɗum go hakkude makko e ceerno hammeno wayni ɗiɗi Fuutankoɓe jogui toon konngol no mbiya pere darjo o yewno kanko wonno miijo makko o heddo Fuuta o darjo Fuuta ɗum ngam ngol konngol nawani liɗo fof ko konguɗi gonnude makko ha naati joni noon te oɗo ko haali ko te kanko o wawa hokkude gongal ɗo o felliri e kinte bay ɗon ɗon o jooɗi ɗon o fewji ɗon o felliri ferde ni kissa Allah waɗi no issa o yaari ni o yeehi ha o yettoyi Cilol kisa o wayno e ceerno Hammet jaɓani o ari ɗon eyi ɗum ko ɗon woni machallah e noon tigui ceensiraji machallah weltama no fewi no fewi yewtere nde machallah elle waɗi fayida no fewi kadi ko heewi kadi dañama hen eɗen gandi ceerno Alaji Ousmane Thiam ceerno Bachir Thiam ɓe fof ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe seydi Alaji Ali Thiam eyyi eɗen gandi kam fof koye makko ɓe gondino ɗo to Médina Elhadj ha Allah addi ɗon ceerno to banggue namdal ngal beele ceerno koma feeri ari ga haɓɓari nde ɓe gabbi ɗum walla kamɓe gardi nde no heeɓe ene namdo ɗi sifaji ko nandi hen
eyi kamɓe ɓe ngabbi ceerno kono wayi tan kono ɓe ngardu e ceerno ha teydi noon ceerno Ousmane ceerno Basiru en kam wonno tawno pam ɓe jaara duuɓi 4 ɓen kam keddodi tan ko yimɓe ceerno Ousmane noon taw fuɗɗima yaftade seeɗa kono ceerno Ousmane gilla o yi aduna ala mbo andi so wona ceerno ko ɓe abiriɓe eyi kono ceerno Ousmane idiɓe arde ko ɓooyi nde ɓe ngaroy kamɓe ceerno Basiru en kedditima toon ene jangga toon en kala ɗum ɗo e bandaji he guireyoɓe ɗo fuɗɗi janggude o woni toon ha o fuɗɗi mawnude seeɗa ceerno Ibrahima Raya ittimo toon addimo ɗo noon tottimo ceerno jaggimo ɗo noon taw ceerno en nawawa banaji nawimo toon o yehi o jangguidoy toon e ceerno en o woni toon fodde ko o wonata toon ko ha o arti nde o arti ɗo joni kam hankkadi haala addata haala nde o arti nde ceerno wimo bisimilla a janggoyi a arti artirnomo noon ko wadde galle ɗum kadi ko jogui sababu muɗum on wimbo joni noon ɗaɗeni ara hood Madina Alhaji jooɗo e ɗa toon hankkandi o hilli fama o hoti Madina Alhaji noon o felliti immade toon o fera o ara o wonda ɗo e ceerno nde o ari nde noon kanko taw ko o helli fama nde o ari nde o ari ndo noon ceerno o wi ceerno mo yiɗi ferande Allah no yimɓe fof jangtorto fergoji ceerno wimo bisimilla so tawi jiɗɗa ko ngara gonden ɗo gona ceerno ɓe gona almuɓe eno sellanama sabu ka ceerno amen so tawi kadi ko almudagal cuɓiɗa wonde almudo ɗum kadi eno heɓoɗo ko jiɗɗa hen fof o wi ceerno min cuɓimi ko wonde almudo ɓe ferana Allah gona almudo maɗa ni kisa ceerno yimo bisimilla ar gonden ɗo ni woni no ɓe gondiri e makko ni kisa ɓeeɗa miñiraɓe heddiɓe fof ɓen fof guidimo ɗo ceerno Abdoulaye en ceerno Bab Galle en ɓen fof guidimo ɗo wonno ɓen nen Khadijatou kañum kam ronkuno wonde toon ceerno yalti wuuro ngo tan o yalti wuuro ngo o ari o woni guireyo ha ceerno sinki ɗo ko ceerno sinki ɗo ko o yiñi o ari o ronku wonde toon mbeɗa no yummu ceerno Basiru en gonti toon ɓen gonti toon ko juuti batti arde ɗo no jaaha no gara ko ni ɓe gardi wonde yankadi ɓesgu mum no arda goto e goto nde wonno e wasiya Seydil Hadji Ali he so Seydil Hadji Ali haalnino yimo ɓiɓɓam ɓe no e potiri ni hen ɗiɗo ko kellifaɓe hono Cheikh Ahmed e Aliyu e ceerno Aliyu elle ko ɓeɗo ɗo walla ceerno o wi walla ceerno Ibrahima goto e mabɓe dal ɗiɗo aɓeni sa yiiɗi ɓe janggoya Fouta sa yiiɗi ɓe keddo e jungo ma wo amma ɓesgu heddigu foof nan e juuɗe ma mo jiɗɗa hen jangguina mo jiɗɗa hen jaada ko wasiya no windi Seydil Hadji Ali Thialy kadi windi waɗi wasiya o ni woni kamɓe fof kisa ɓe garoy seeɗa seeɗa ha ɓe garoy kamɓe fof heddiɓe toon ɓe ceerno yaɓiri ɗumen yo keddo toon ndena galle o ɗum woni argol mabɓe non tigui machallah ziyara Médina Elato holde fuɗɗi beele ko guila ceernaji Seydou o fuɗɗi walla ala ko ceerno men Khalifa en hande ɗon fuɗɗi faade joni holno fuɗɗori alhamdulillahi rabbil alamin ko ɗon ponnoɗen idorade ni ko ziyara kalde bisimillah ɗon ponnoɗen idorade kono ay ziyara Madina Alhaji sa yiɗi kala mbiya ziyara dental ngal kamɓe idi machallah Seydil Hadji Ali hitande nde o wutti ñalowma o wonno ko aljuma 6 haram ñalowma o arti almuɓe mawɓe ɓe wayno ceerno Bokare Gireyo e ceerno Darame en e wonnoɓe Madina Alhaji mawɓe ceerno Alpha Matumba en hankkadi ceerno alphaji gonɗi ɗon mawɓe ɓe anduɓe ɓe fof ɓe ndendi yoɓe jaaɓe juuro e Madina Alhaji ɓay ko hikka e ko oɗo ñalowma watti 6 haram oɗo ñalowma watti hitande ruttagol Seydil Hadji Ali woni noon kanko e kamɓe almuɓe maɓɓe ɓe fof on ñalowma so ari gilanden ha ɗo ɗum woni oɗo ziyara alhamdulillah rabbil alamin duuɓi capanɗe 6 hikka e jeenayyi ziyara oɗo himɓe machallah daga ziyaruji dental ɗi machallah fof ko kanko idi ceerno ittanɓe ɗo yimɓe lomtina jaaha tawtore e ziyara Madina ha wontoyi ɓe mbattoyi ko wiyete gammu woni ko jamma hiire waalde yimede hankkadi ɓeeɗa no mbaɗatno ni natta waɗede ene yaha tan ene hesɗa ha ɓooyi ɓeɗo jinnaɓe meɗen caggal bawno Cheikh Oumar ɓe puɗɗiti ziyara on kono ko ni yaari kadi o meeɗa taƴodirde machallah
duuɓi capanɗe jeetati e jeenayi meeɗaaka 1934 haa ɗo ngenɗen ɗo meeɗaaka wasde waɗede ziyara Madina Alhaji. machallah ko noon tigi ceesiraaji e nanaama faamama so mi arti seeɗa namdal ko faati e haalide hiraande Seydi El Hadji Thiam yi aduna comme a haali ɗum to baŋnge hiraande Sinthiou Médine Elhadj hiraande o rutti en ɗen geɗe hiraande hiraande o rutti ko o Sinthiou Médine Alhaji ko 1916 1916 walla 1914 noon nganndita tan duuɓi 16 mo woni Madina Alhaji o rutti noon ko 1934 so a itti 16 ɗi e 34 he tan hay ɓat hitaande nde Madina Alhaji Sinthiou alde 18 18 wona 1918 1918 ko 34 ɗo woni woni ruttagol makko duuɓi 6 kadi duuɓi 16 o waɗi Madina Alhaji Guinée Bissau nde o arti o fuɗɗi toon ɗum ɗo ko sippira toon ko fof ko duuɓi 9 duuɓi 9 ɗi tawde 16 ɗi woni 24 ɗum woni kanko laawol makko 25 ko ɗum woni da'awa makko kanko noddal man noon fof e nder ɗiɗo duuɓi 25 ɗiɗo duuɓi 25 kadi nde o waɗata ɗum nde o fuɗɗata ɗum taw emo yaara duuɓi 28 ko nanta ɗo o fuɗɗi dental ngal ko yaadete ko fof emo yaara duuɓi 26 sa calcule fof awra ko duuɓi capanɗe joyi ɗum woni ko est-ce que ɗum woni gurdam makko machallah nanaama faamama weltama yino arde e seeɗa jillu men pacano manda sen heƴene huuɗo fof wadde fayida keɓaɗo hen daka o so Allah jaɓi daka paƴama o nam eyyi ande kadi ɗo paƴama seeɗa eyyi nam paƴama wonno kañum go alhamdulillahi rabbil alamin waliyaɓe Allah ɓe waliyaɓe Allah ɓe kala mo jiiɗa Allah no teddiniri ɗum fuɗɗitade hunde jejjira noon hunde wirni noon kamɓe fof surtout ɗo ngal ɗo dental machallah andu a haali ɗo haade daka soɓɓude nam daka soɓɓude fuɗɗi ɗum ko Seydi El Hadji Ali no jogii no fuɗɗori holno fuɗɗori Seydi El Hadji Ali yiɗi taw Mouhamadou ibn Ibrahima mo ngannduɗaa kan woni ceerno mon Ali ibn Ismaïl yanaande muɗum nde ɓesngu ngu eggii ɗum ɓeeɗa payi 40 to Gambie to hankanti wonti ladde ko mbiɗen tumbungu faamide anndaaka ɗo woni o yehi kanko Seydi El Hadji Ali o ƴeewi bañoowo ngannduɗo ladde o ardi e muɗum o ardi e almuɓe makko ɓe ngari haa soɓɓulde taw e gaaba de hay gooto waɗaani ɗon nokkuɗo ɓe kaala heen geɗe kaawniiɗe no o waɗi no ceerno wannoo Gabri Mouhamadou Hafas seeɗi hay hunde alaa o ardu e maɓɓe haa o yettii ɗo Gabri ɗo o ñiɓi ɗo sawru makko o wi ngese ɗo ceerno Harouna Rachid gila on sahaa no waɗi heen qasida ɗum woni shahid woni seede ko kaalami ɗo no daka o waɗira o daka on daka soɓɓulde no fuɗɗora ceerno Rachid no waɗi heen qasida no haala heen ɗum ɗo Gabri ndino yiite machallah woni yimre waɗen yimre waɗi heen yimre machallah yimre nde no woodi kono fof koko ɗiɓi yurnoraade yimɓe tan kono no woodi fofta e bindi ɗum waɗi seede laaɓɗo kadi ni ko kaalami ɗo ko mi haalani tan min ni ala namɗo ko ceerno Bachir yimɓe machallah ceerno Bachir woni ko bimɗol ceerno Bachir nam no daka o yiitira no Gabri ndi yiitira Seydi El Hadji Ali noddi maçon yo yaa Kolda addu yo ciment addu yo jamɗe ara ɓe maha ɗon Gabri ndi haa feewa ɗum woni mango ngo noon ɗum saraaji ɗi fusama ko noon hakkunde nde haa joni nam ɗon Seydi El Hadji Ali mama ɗum ɓe pusani nam ɗon haa joni jaɓa suɓɓude fof ma yiiɗi e nder mango ngo noon ko baso ngo immoto Kolda ara haa ɗon haa mango ngo gasa ko balɗe sappo Seydi El Hadji Ali wi mbaɗen turi ɓe mbaɗi turi o wi mbaɗen ɗo dewe meɗen Allah janggen ɗo ɗi jiiɗa ɗo ɗi sayfiyaji jiiɗa kala ko waɗete waɗama ɗo waɗa ɗon balɗe sappo ɗe haɗiti ɗeɓe ɗon eɓe ndewa Allah ngel mbaɗa kala ko noon daka waɗirteni kono wiyaka noon daka kadi ɓuri hawnade waɗi ɗon ay wona ay muccumo daka ɗum waɗi ɗon ko ɗum nandi ko ala sa yi bindol ngol tan cikkata ko oɗo daka haala ko ɗo daka fuɗɗi ko ɗo daka fuɗɗi caggal mum noon yawti woni Seydi El Hadji Ali hitande fof ko immoto Madina Alhaji o ara ɗo wadde daka o ha
yettiinde ceerno Ousmane en jiyata aduna ñande ceerno yettoto Kolda emi yiida ɗon e makko taw embo jibinana to galle to ɗum ceerno Ousmane omo haala ɗum ɗon ceerno ceerno mawɗo mo jaati no haalta ɗum wi wonde emo yaha Dakar so ɗum ceerno oɗo jaati haali nganndi ndeket ko toon ɗum fuɗɗagol ngol noon ko ni fuɗɗori machallah ni fuɗɗori kadi gasniide ceerno Rachid o timɗo heen fof ɗum kam a haalnataake machallah ayyo noon tigi ceesiraaji ɗen kalam ɗan geɗe waliyaaɓe Allah nam ayi ɗum nde Seydi Alhaji Ali waddaama noon toon ceerno waddaama noon ɗo Mouhamadoul Hafar ndeysan gonga ceerno yiti gabri Mouhamadoul Hafar wallahi hannde ujunnaji yimɓe ɓe njaha toon wallahi no soɓɓulde ni hannde no yahe machallah ayi oɗo ceerno kanko irti paƴaama miskey machallah kanko irti machallah sabu nde o nelitoon yo waɗoye ko ndeen fof yiita machallah duɗal ngal yiita kala ko won toon yiita ko kanko allahu nden yiitama min jehiɗon min jii min eɗen ceerno Massaydou Baldé délégation jano ɗon min darti min kalnima fof kadi ɓe ñaaguima yoɓe mbaɗane Dakar o wi Dakar garo o wi hitande nde so dartima ciftinira kam mbaɗanen ɓe Dakar machallah kadi Dakar ko min jaari yaade ɓuutino Dakar allahu akbar ayi hannde ko arana toon machallah deken ko ceerno waddano Seydi Alhaji Ali waddano soɓɓude ko ceerno waddama ɗum fani machallah oɗo ceerno waddama ɗum paƴama allahu akbar so mbiɗen kala ɗo gasnata gasdara machallah ceesiraji weltama no feewi hankkadi wasiya ma tan e ɓen yahoɓe ziyare Médine Elhadj wasiya ma tan yahoɓe ɓe kono kadi no foti balɗe watte ɗon e wasiya ma tan hankkadi mbawen uddude yewtere nde kañum kam wonno ko ɗum ziyara tan ziyara kam juutani nam haqiqa ziyara o ko ñande dimanche nde nde wendogo noon kaaruji ɗi gimmoto ɗo no haalirani dental ngal immoto yetto so Allah jaɓi no anniyeerani hikka eno anniya lawɗineede seeɗa so 2 heures yoni tan yimɓe juula duwonira bel ma yimɓe mbawa yettitaade yalo kono ko addi ɗum noon wonko waɗete ñande aset o e janngo aljuma fof no jogii ko waɗete e madhum nabi e haaltugol gurdam nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam e haaltugol gurdam chattidiane e haaltugol gurdam waliyu Allah ñande aset nde kadi ene waɗa programme so Allah jaɓi ma ɓe mbat conférence annduɓe Seydi Alhaji Ali machallah ɓe fof fewnama base ani sonorisation fof addama annduɓe Seydi Alhaji Ali karta gurdam makko ma waɗ ñande aset nde alhamdulillah inchallah alhamdulillah eyyi kono ɗum ɗa o kam ziyara o ko ñande dimanche nde eyyi so Allah jaɓi noon tigui jarama ceesiraji e jarama yimɓeɓe noon ko mbinoɗa ko yoɓe tinno ɓe jaada e tinnare sunna kala ko yimɓe mbaɗoyto so yaadani e sunna ceernaji o wonno ko sunna hen ko sunna tan yaadi e makko kala jiɗɗo heɓde tan ha hebbini yo yaade toon e sunniyankagal mum ɗum ni foti kala jaaɗo sunni hay sonno a waɗani salatul fati yebere wotere a heeɓi ko heɓete toon a tan ko sunna o nawɗa kala noon mo nawani toon sunna so yiɗi waɗe toon ujunnaji salatul fati a yimɓe ala ko keɓɗa sunna ko ɗuɗɗiti wasde jillodirde debbo e gorko jalbude ɗemgal muɗum ɗo foti hadde ɗum nandita ko hurum no haramuji makka en ɗi mbayni so ari hurum tan poɗɗa ko jogade hurum nokku e nokku waɗa ko noon neɗɗo jiɗɗo teddinde Seydi Alhaji Ali o weltanoma beltanoɗama sunniyankagal ndiyaɗa inchallah e wonno ko noon Allah muni fof no Allah rokki inchallah en mbasiyɓe yimɓeɓe yaarude noon eɓe beltima alhamdulillahi rabbil alamin ɓe jarani bisimilla maɓɓe kamɓe fof alhamdulillah kamɓe fof bisimilla maɓɓe machallah noon tigui jarama ceesiraji bandiraɓe nani beltima kono kadi paami noon tigui yeɓiyankoɓe Nangue TV en nani mbaɗen j'aime mbaɗen abonné mbaɗen kadi partagé inchallah en gayndani ceesiraji min garta e makko caggal nde ziyare Médine Elhadj arta ko fati tarihi ceeraji mo Seydou guila tan to Fouta jinna makko hawo feeri ha ɗo e wuuro ngo no siñcira holno laabi ɗi pirira no leɗɗe cincira Dakar garowo holno fof ɗen fof inchallah e perɗo so ari holko woni fodde muɗum inchallah min garta ceesiraji ɗen jewta so Allahu lamɗo jaaɓi caggal nde ziyare Médine Elhadj yawti no bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama